fulɓe kala ko kaali sa ƴeewi a ƴettindima taw ɓe mbi ko tongudaji fof ma artire teppere joomum wala ko wadde artire teppere oɗo voilà mosbi aɗa rufa ndiyam aɗa ari congélé aɗa rufa ndiyam a rufi ndiyam a tarima yene hen reedango ala an kam hanke den ko tongudaji fof artire hay teppere joomum ko noon jofuɓe kadi ɓe mbi yene nek mais ko borom moƴƴi fanan ɓe mbi nanga suudu mbaɗa ɗum yene ko goɗɗo way woni kandinɗa ɗum e goɗɗo mais ko jomum nde walata hen wala goonga neɗɗo kala ko mbaɗɗa ɗum ɗo tan holliri neɗɗo kala ko mbawɗa wadde aduna e moƴƴere koye an fuɗɗoto yiide kala ko mbawɗa wadde bonande koto maɗo fuɗɗoto yiide oɗa on ji a rufi ndiyam a taari men a yeeri a huƴitima a ummima aɗa waɗa affaire uji nante kono noon ɓiɗon ko yon dab considére mbiɗa ko ya rab sa raɓi tan yimɓe dilla kono ma gaddu ndiyam mono oɗon juppa yimɓe quoi oɗo kañum ne absen addi kañum kam ko fewni ko ferlal mum ndiyam en ara en yuppa yimɓe voilà so mo kanko advice o woni dippe yuminan kono ala kanko wiyata ko juppe yuminan juppe yuminan voilà leppe yuminan leppe yuminan a faami winoɓe leppata on leppi gay winoɓe leppata ceri wi gay e hande on leppat on leppi gay leppe yuminan nini tagi ɗon kalnama mbiyata ɗon kawje ga oɗon duha ga oɗon kal désordre aji ɗi neni somi haali kadi wiye kadi mi yiɗa rab Mauritanie yimɓe ko noon mbiyatami te min garan tan mboɗo fiiji mboɗo jala min holko gañami rab Mauritanie onon kay minen kay somi keeɓi rapraji Mauritanie en gono top ko yettere Allah